Seden kala lamu almami man chubo gorko goto biyetede Cheikh Souleymane Ball mo ganduda ko kayum tigi buri dañje en wone sababu yede darne makko dew fudide daranaade islamo gila ko bag kanko Souleymane Ball o wiyete ko Souleymane Racine Samboukar Ibrahima Nyokor ko jibina tigi ko wuro wiyetego Bode do non koy diwan biyetede Law Sartor kanko Souleymane o jibina be bi ko ujunere e temedde jeedi e nogas don do Bode Racine woni bam makko yum makko wiyete ko Maymouna be hen no bi Maymoun o ko yuma lam yuma jeng lamin Biran Abdallah kono non ngodo asko yogaɓe jiiɗen ɓe bindi ɓe ko ɗo tan ɓe kalata yummum Cheikh Souleymane Ball ɓe ƴetta kadi yummum Cheikh Souleymane Ball bange yummum kono ɓe kewani addande en Souleymane Ball yummum o to bange bamum woni Maymouna omo woni jinnaɓe makko to bange bam makko enenne ɗum woni haaju meɗen mbituɗen mbo on toon bange ɓaari wiyama ko doɗel o jibina ko toon Maymouna jeeya wadde enen ƴeewoyɗen doɗel holko ɓen mbi ɓe mbi kanko Souleymane Ball yum makko wiyannomo ko Demba o wiyete ko Demba Maymouna Ndiaye Abdallah tigi tigi ha mbawen famde holno yum makko yettete saabu en nanino haade men yettade e andude yettode makko nde ne ganduɗa enen jogoni ɗum asko ha yetti ha mbawen andu tigi tigi ndeke ko ɗum woni yettode makko Maymouna ɓe mbino ko woni jotiriɓe ko jeng o yettete saabu wiyede nde Maymouna yuma jeng lamin ɓe cikki jeng o ko yettode tawi jeng o ko inde woɓɓe anduɓe Maymouna o wiyete ko Maymouna Ndiaye Abdallah ɓe mbi wadde Ndiaye o yettete sababu nde Maymouna Ndiaye kono noon Ndiaye o ko inde Ndiaye Abdallah e Saydou Abdallah Ndiaye hono Maymouna Ndiaye e Saydou Ndiaye ko ɓeeɗo woni bandiraɓe makko worɓe tawi en jeehi to ɓeeɗo mbito hoto hono doɗel mbawa famde ndeke Maymouna on jogino ko bandiraɓe ɓeeɗo worɓe so tawi en paami wonde yummakko ko yettode Ndiaye nanɗen jettode jeng nanɗen tawoyɗen noon ɓeeɗo doɗel na mbi kanko kay ko calsal ɗum noon ko ɗon woni ɗo jiɗɗen rippude sal o e hoɓe o jiidi on toon bange yummakko wiɓen ko Saydou Ndiaye e Hamedine Ndiaye e Maymouna Ndiaye ɓeeɗo ko doɗel naaɓe tawi haala men ɓe ne mbawi wiide men Hamedine Ndiaye ko ɓeeɗo woni asko mum ummade Hamedine Ndiaye yetti koye o biyeteɗo kaari taw min kalanteɗo mbiɗa andi on ɓe mbiyen ko oɗo woni ummiɗo e Hamedine Ndiaye o ummi e Saydou Ndiaye oɗo noon woni ummiɗo e Maymouna Ndiaye woni Demba Maymouna woni Cheikh Souleymane Ball Ndiaye oɗo ko Ndiaye Abdallah Ndiaye Abdallah o nene jogui banum debbo goɗɗo gandateɗo so haalama biyeteɗo Penda Abdallah Ndiaye Abdallah e Penda Abdallah oɗo Penda Abdallah kanko jibini Aissé Penda Aissé jibini Adama Aissé on Adama Aissé jibini Cheikh Oumar Fouti Tall wadde en ƴeewi en gandi ndeke Cheikh Souleymane Ball to bange yummumto ko toon o jiidirta e oɗo gorko biyeteɗo Cheikh Oumar Fouti Tall wadde Ndiaye Abdallah on ko Abdallah o ko ɓi Abdallah Samba Ily Bana Abdallah Samba Ily Bana wadde sen gaddimo e Ily Bana ma en ɓaw ƴeewoyde kadi goɗɗo biyeteɗo Ali Ily Bana onne kadi won ɓesgu ngu cuddi oye on saaha gandaten Cheikh Souleymane Ball jiidi e goɗɗo mbo rendinte kamɓe ɗiɗo foof ɓe mbiya koɓe toroɓe woni Cheikh Oumar Fouti Tall Souleymane Ball wiye kayne ko toroɗo e hinde toroɓe kono noon ma en gaddoye woɓɓe ɓe ganduɗa kayen tigui koye hinde fulɓe aynaɓe ɓe keddi ha joni kono kamɓe jiidi asko woto hen goto wiyete ko Cheikh Souleymane wiyete ko Cheikh Aldiouma Ba kono toon wiyete ko Amadou Isma Guèye Diop ko Mbodjil Boukar
Ali ibn Bana ay o ay o natri do o wiyete ko do yottiri ka bani Ali ibn Bana goddo wiyete ko Alpha Saidu o do jiya ko nokku wiyete do jeegol tariji kayna ko wali Allah tabu bamma ko wiyete Alpha Alu Seyni o won Alpha Alu Seyni Cheikh Mourou Fouti tawi dum pir e o do kayne jibini gorko biyete do Saidu Alpha Alu Seyni o do Saidu non ko haawa jam odo jam kumbo jil bukar ali ibn bana non wadde en tawi cheikh aljuma ba odo jiaago odo wite lodoy e fulbe jasarnaabe ko jasarnaajo wadde jidden wiide odo kadi mo jiaado tekol tariji ha joni koy wadaabe o jiaa wadde jidden halde wonde cheikh suleyman balkay ko jiidaado e wadaabe sababude o jiaa ko e fergo umminonga asde balla wadaabe be ganduda ko wonno gardido mu'en on saa ko biyeteedo ardo ndjay so be peri e asle balla saw futina banno hakkune mudumen satigi fergo go ari ha yettima boode be cianci boode on saa ko be wadaabe koy wadaabe wiyeteebe wadaabe penaka nabbe wiyeteebe wadaabe sinfinaabe e wiyeteebe tafsiru nabbe koy beedo tigi Cheikh Souleymane Ball jidi o do banni Cheikh Souleymane Ball biden o jibinama e boode o wuri e boode haa dañi duudi natirde jangde mamma ko samba mo ganda ko kan jibini rasin won jibinimbo Souleymane Rasin Sambukar wadde Sambukar o do wiyama kan adina nanu dum e fudal o jange mum haa on rutiite e rutiye joomu taw o dañi duudi sappo o nawa nokku meden biyeteedo hayre o yi o jangoy ton be bi way on sa o tawoy ton hono cierno meden bon ganda ko cierno molle be biado o tawa ma ton ko o jangi e on don mo ganduda ko on sigi jangini tamo cierno Bassa Mor Lamine ya ko don ko on don woni mo ganduda wi ama o jokkude mo dum jangi addimo don o jangi don ko Allah haaji koy o do sa Cheikh Souleymane Ball jangi don ummima don kadi faati ko buri towde sabu o jangay ende en e diwonuji ni ganda ko diwonuji safalde to wiyete aganit be mbi o jangi to wiyete mal wala mel dewa doro ummade to no faati pir kono tigi tigi o naati e der diwonuji safalbe di ngam beydo ton gandal makko o jangi ton kon non Cheikh Souleymane Ball wi am ronki wawde jangude be do sababu ne yide mum saade woni de to omo yi annon tigi kenti kenti yimbe na ngadden ummina e der leydi fuuto na ngadda to taw sifabe na bada makki dum woni metti mawde e makko koy o do sa Cheikh Souleymane Ball fuddi na woni suka bago kono hakkille o won ko yi'ata kanko ko kebiido wadde faabu wonande faabu fuuta ko dum woni ko ndin pindi woni ko fiili ko ndin pindi woni ko urata kanko e makko e won sa jo woni e der biido jiwnuuji mal en be mbi haade makko e artoyde boode heblanade yaade bir ko won ko yi toon ko ganduɗa ɗum ina musimo no feewi e ɗum noon wadde garen heraade gaasi gartede yewtere meɗen
Mamma Gaye Barousal golle mon joodi peewi miden Cheikh Souleymane Ball eden kali darne makko do fuddori o jibinama o naati dudal e der wuro mabbe boode kono Cheikh Souleymane Ball ummima hanti yidde beydoyde gandal mudum ido nanalaji won hen bi ganduda biiden en nani o ummima don jigi o yihi dewo o yihi to aganit o jangi ton o jangi de wete mel wala mal o jangi e der safalbe wadde on saa ko dum wonno yidde makko kono o tawi kanko e hore makko no safalbe mbadata boni wala no mbadata liñul makko gol ni welani mo kadi ko sugo ko tuma ranke so woni e der beedo safalbe mo yiye mbada mako mitti ala ko wawi hen yama so holli dum jamde makko de wawa yaaru yeso wala ni kanko hore makko e be mbay bom de mataw jibi yottaaki koy odo saa Souleymane Ball arti bode hebli fay do wiete pir saliko pir non dudal ngal jogi no ngal ko biete do Kali Amar Fall o buri darjilde kono tan dum firata ko Kadi Umar Fall odo Kali Amar Fall o yi koy gorko biete de Mendes Fall be ganduda ko e lawkobe kayor o ummino ton tawi o dañi lural hakkunde makko e bibbe ba makko en o tari holli en o rongi ton la dañje lam wonno be mbiye mo jogino si mo be jino e makko ko be jiranno jal kidde mo hadde mo lama koy o sa o fay e der lidi walo ndi o tacci o yido wiete gani gani rewo o ari ton waɗi erkis e oɗo diwan ko ɗo cigi mbiyeɗen o dañi ɗo sohnaji mbiyeteɗe Aissata wonko pullo wonno o dañje muɗum koli on koli dañi paate paate jibini Oumar Paté oɗo wiyete Kali Amar Fall wonde ko Kadi Oumar Fall dewo janggoyi e jewni singito janggoyi haw heewi gandal no feewi o waɗa e muttimmatuji makko ummiti to no arti gani o yiɗi jooɗade ɗon gam wadde juɗal makko o jangina won witiyankoɓe wiɓe men ko Cheikh Souleymane Ball en boom gadiɗi yiidemo tigui ko toon to gaani dewa doori arde pir kono wonɓe ganduɗa deɓe ƴeewi nde jibinede nde ɓeeɗo e gargol janggoyde nde pir ina waɗi ko ganduɗa ko won fedde woni ɗo foti ɗo lombade ne ganduɗa nden fedde wiyama ko ɓen tigi woni tawayno ɓeɓe toon dew woni toon nde rewana heewi haareji jamma ñalawma ko haare haareji ko foftere ala jamma ñalawma ko piyen ndirokkude e conndi e fitinaji no ngoodi hakkude safalɓe e ɓaleɓe ɓe gure nani juppe hunde nde no haaɗi rok ne metti hodde ne motti deegde janngowo walla jangguinowo yiɗi koɗo fitina ala wawa heɓɓe no artiri gandal muɗum lowo ɗum e gande haqqillaji sukaɓe ɗaɓɓoɓe gandal koye on saaha Kadi Amar Fall immiti toon wino hoto leydi ba muɗum koye on saaha o ari nokku biyeteɗo hande pir o o sange wonno ɗon leɗɗe sange ɓe pir saña cour cour firata e jolfe ko dundu sange ɗe noon woni inde nde pirgol ngol qur'ana addani pir o wiyede noon mbiɗa firo e qur'ana jolfe ne ko wiyata ko pir firde ko ɗum addani inde nde wiya pir saña cour koye o saaha Cheikh Souleymane Ball ari nden ari pir o tawi toon fedde ɓiɓɓe fuutankoɓe ne wawi taw ko ɓeeɗo gadinomo toon saabu to ɓiyama o tawi toon Abdoul Kadir Kane jeyaɗoɗo kokkillo o tawi toon Alpha Amar Seydi yero buso on jeeya ko hoore fonde o tawi toon mbiyeteɗo Bayla Perejo jeeya ko to wiyete hawre e ceerno Abdourahmani Dianjoly e ceerno Abdoul Karim o Sena Falel oɗo ɓeeɗo ɓe tawi toon kono noo ko tawi toon woɓɓe ha no feewi heewɓe kono tan eɗen yiɗi raɓɓiɗinade ɗo sababude ko ɓeeɗo tan woni ɓe ganduɗa fodde ko bittuɗen kala dokkuɗo men no wiyeteno doggol ma taw ɓeeɗo ina hen kono taw woɓɓe kadi nene hen
edum kesi wadde luure ko be biyaade ko be do limore de haso be gari sappo pawdo faru hen fof won hen goldo lawle taw be do ngari hen gongol ngara tawa be ben ngara ton wobbe woni ton kono tan be do yimbe gam doggol bawgol wonde bo ebe hen dum wadi enen ne kadi jondini den e goldo doggol ni woni Cheikh Souleymane Ball tawibe ton tawi de ummoto de ga kango kay o yi ko safalbe be mbadato ko nude de welani wahay goto safalbe ne loro fulbe no fewi hare jamma hare nyalawma gila de woni ga o fuddinoma tigi tigi biama de ngoni sandaay sukaabe tokosbe hade mabbe mongol mongol laade salang ummotonode dar na ngara e der beede buuta so ummotinoma buuta no faati ko ebe jihannobe eto naade laade he be jeewo bel mabbe tawton sukaabe be dimdum dumen ha tengti lana garno ko na wadi suka jango qur'ana be nani tigina e araton daane mudino jango qur'ana kon tayi to ngado ina dahana yile nawede dar yeye watte maccudo koy on saa be piye ndiyam be tawoy suka be naati daana sa jaltinoy wonnobe ton be kabe jomen laale de e ha Allah walli be dandi on don suka dum don koy male kolloji Cheikh Souleymane Ball habama law habama no kujide ganduda ko sipobe tan gonno safalbe ngara ina mbada woni gede e yimbe be woni gure de Souleymane Ball habe hen ha dilay den o dañi tampudi wiyama koy on saani woni de jinna makko bimo tan yo imo do ko o yaha pir wiyama wona kanko sigi eti ne do fere ko kodde nado ni sabu belma Allah war fere o dada ha waaw mawno ni sabu ngandi ko wondi ko heyta e mone de o yiyata de e der leedi sido on sa no way wonde fuf Cheikh Souleymane Ball yehi pir ari tawi ton bibbe futankobe be ganduda ka enne ko kambe mabbe jidi miijo wonde be goppi leydi futa hare safalbe na to nyangeji mon jamma nyalawmo laamu deni yankobe nani tiibe futa tampere de heewi e der pitali futankobe be deni yankobe kambe laami futa kono be mbawa hadde safalbe wadde belade e der leydi futa kambe no be jirini be mbi ko be do il faut que hare wada maaf mar bada fere hono be badal habe danda futa den woni be jangi to be woni to e pir cerno mabbe o en hore mudum be nani miijo ngo e mum be kaalani dum gojawji mabbe gondi ton o wadi jewgal e der almubi makko goto fof o haalani dum ko wonata koy on saati ga Allah hollimo Cheikh Souleymane Ball ko faabu liñol mum wonata ko jendi yanke harbi yanke kabateedo kono non yidde makko de ittude laamu so itti laamu kanko tigi wona sababu janoy gol laamu safal be janoy gol laamu yidi yankobe kono tigi o laamu sako o heddibe be mabbe gon jangube be keba gandal ngal be jahabe gono jangino yobe be jodo yo futa be jangina kono kanko e hore makko de hay dum o wono sa koy on sa cernaajo yewtide mabbe Cheikh Souleymane Ball e wondibe mudum kebirdu andirede nani foto fodde fudu tor tawi non won ko be nanodiri don be mi koy on sa tan be kambe fof be dendibe koti ha fudu tor wobe be mbi ala ko be to koti Cheikh Souleymane Ball wi min yondinani ko jangumi ko do ete e pir mbeda jogi yidde kadi yaade me jangoy dum ko goddum e on sa woni dewo mi yiade fudu jalo ko jangoy ton gandal biete gal gandal asra e Cheikh Souleymane Ball nargol mum fuuta toro hawrama wonde o yehi leydi fuuta toro e fuuta jalo jaade wiide bandiraabe dewo naati leydi fuuta toro ni hay enen en ngari woni nokkuuji jiiden don maale bawoji men famminde maata o do tigi woni Cheikh Souleymane Ball ko gendi mbiyeteni ndi labe ina wadi wuro wongo tokoso wongo ser mudum wiyetego kompaya won bababe balbe ngoni don e be do dokki en joggol be kali yimbe dido e so tawino musidde meden yalla yurma hono kanko tijani an so wono ngurnam hande wa setade ka hala kalammi sabu gorko goto mi haldi e mudum ton mi hollindiribe
kanko on ɗon wiyeteno ko ceerno Mamadou Kompaya Balde, oɗo ko ceerno gandu no feewi, omo humbiti yogaaji e tarih kadi ko gandu lasaraar yanke. Oɗo wii kam min jeyami koye Mamoudou Gala Guela Midia, mi nani Cheikh Oumarou Soutiyou kadi jeeya koye Gala Guela Midia. Ɗum min kaadi ɗum o heeɓi hen weltare mawnde e caggal muɗum o hollimi noon joggol golɓe mbiyata Mam mabɓe garnoɗo e nder leydi mabɓe, kono noon ɓe mbindi ndi oɗo ummino ko masina ari wiyeteno ko Souleymane Ba, resino ɗon deb sohnajo ha dañje muɗum ɓiɗɗo, kono noon nde o yahata nde tawi ɓiɗɗo jibinaka jibina caggal makko, kono woppino ɗerewol kollowol wonde kanko o jeeya koɗo wiyete fori. E no windira ni ɗum waɗani en hunde hawnide, sababude to mbi masina to eko jiiɗen ɗo e fori o, e on saaha en gona wittuɓe Souleymane Ba no feewi. Kono tan en jeehi kulluɗen mo biyeteɗo Oustaz Ahmad Ly jeeyaɗo jool, mo ganduɗa ko almuɗo hono musidɗo jinnaɗo meɗen biyetenoɗo Mamoudou Diol, koye almuɓe muɗum on jeeya garnoɗo e laaɓe caggal fitina bannoɗo ha almuɓe Cheikh hono almuɓe Mamoudou Hamidou, ceerno meɗen Mamoudou Dia, ceerno meɗen Ba Alhaji Mamoudou Diol, almuɓe muɗum imminanoɓe misra gartira e leydi ndi e oɗo Ahmad Ly ko hen jeeya. O ummi noon de Diol, o rewi ɗon e laaɓe emo yiiɗi yaade Libéria gam ƴettoyde toon hono wiyeteno laane, o faa leydi misra ɗannade, o yiiɗi ruttitade ɗaɓɓoyde gandal ko beyde gandal muɗum. Joni noon ko e on saaha gorko biyeteɗo ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyam jaggimo ɗon, tawi ko kewɗo gandal no feewi, wi an gandal joguiɗa ngal a fotani yaade aɗa yiiloyo gandal, saabu ala mo poɗɗa ɗo gandal jinmi ko gona ɗo aɗa rewra Allah gandal ma ngal jangguina yimɓe en. Koye o saaha jaaɗen jaalden oɗo gorko biyeteɗo ceerno Mamadou Kompaya, mbiɗen yen jaaha joɗɗoɗen oɗo jeeyaɗo jool yaama o ɓuura famindemo, koye oɗo nde o wimo fori nde o wi ala fori kay ko wuuro amen wona masina, min ko ɗo tigui jeeyami ko diwan jiiga ɗo wiyete fori, min jeeyami koɗo wiyete jool. Ɗum woni weltare mawde. Ɗum waɗi noon Cheikh Souleymane Ba sikkede nde wonde ko kanko tigi woni oɗo Souleymane Ba biyetenoɗo ari toon, tawi galgol makko ngol ko ɗum ɗo woni ko koccunoɗen hen. Kono tan Cheikh Souleymane Ba waɗi wiccoji e nder leydi Fouta Dialon, Fouta Dialon adimo Foutatoro gardugol almami fotata wonde duuɓi capanɗe joyyi, wadde kamɓe ɓe kumpiti hono almamago darnote kono laaɓi jihaadi mbatno fulɓe bandi ko en hono mbanno haaɓe mbaɗi laaɓi jihaadi. Kanko Souleymane Ba emo andi bande tarih Fouta kadi won fernoɓe leydi Fouta jeehi leydi gondi ha dañirte leydi gondi, wiyetede kadi Fouta ndi innitira Fouta addanimo andude ɓayre koleji makko ɗen toon, fulɓe kadi waɗino jihaadi darni almami omo foti toon yaade waɗa wittoji nder maw ƴeew o daña famamuyaji goɗɗi e laaɓi gondi ɗi. Ko ɗum addueno Cheikh Souleymane Ba hawri toon e ceerno Modi Mouhamadou Modi, mo ganduɗa ko gandu jangguinɗomo, kono noon on hollimo fodde ko wawno e gandal, fodde ko anduno e gundo, kono noon yamirimo kadi ha joni de rewo wona Mauritanie on safalɓe ɓe mbiyata aɗa haaɓaɓe ha joni de ma wood ko keɓɗa e mabɓe ɗe doora kadi wawde habde e mabɓe. Koye on saaha Cheikh Souleymane Ba heɓɗoto ɗum Fouta Dialon arta ga e nder leydi meɗen Mauritanie, e koye on saaha mbawten fokkirade gaci gartene yewtere meɗen.
tawi barusal golle mon jodi feewi ni woni biiden Cheikh Souleymane Ball ummitima Fouta Diallon de biide ummi Fouta Diallon de faati ko pire o yiite ciera makko habri dum ko fana ad nawno Fouta Diallon e ko addo Fouta Diallon koy on sa de bi o faati to ciernaaji biete nodo o futi yaade to mudum ko de o yiite mudum o tarbino e mudum ngam hebbe inde Allah be ganduda den na walla mo tigi tigi wawde habde safalbe o folo dumen o hebat dumen kadi koy mumen koy on sa won biibe Cheikh Bidel Mohamed El Fadel ko wono tawino ton be hen kebi famde wonde o resino bi on o danjino e mudum biido debbo on kadi taare na hala mo ko biido debbo e zuriya makko nani e der bedo serifabe qadriyankobe e wonde Cheikh Souleymane Ball acci ton on soxnaaji fi arki e der leedi Fouta Toro de wari der leedi Fouta Toro fala buddo jeewa sehilaar makko be o haaldunoɓe wonde koɓe artoɓe Fouta ɓe daroɓe kaɓe ɓe kaptuno Fouta saabu ɗum moppi jaggu ganduɗa ko deeniyankoɓe gardino Fouta laamu ngu fuɗɗima ɓoyde yimɓeɓe puɗɗima ɗum haastude kono noon laamu walla toñangue safalɓe ɓuuri musde yimɓeɓe saabu ɓe darni ko wiyete muuda ko safalɓe wiyeteɓe hormankoɓe horma chiite en ko ɓen tigui gadduno ndeɗo feere fawe nder leydi Fouta won miijoji biiɗi Fouta Toro namdoteno hitande foof ko Muuda Kangi won haqqillaji mbeɗe witto ha tawi ɗum ɗon wawani wonde kono noon Muuda ngo ɓe mbi kadi ko galle fo Muuda ɓe hen mbi ala ko hoore fo Muuda no waywade foof Muuda horma ina rendine hitande kala safalɓe gara ɓe ganduɗa ko Bani Hassan en hasaneɓe ɓiɓɓe hasaneɓe ɓe ɓe gara kadi ɓe dondoɓe nawti leydele mabɓe ɗum woni ko musiɓe nden ɓe garti e nder leydi Fouta Toro eɓe gooni sagataɓe worɓe fedde heebide yoltude leñol ɓe gaari ɓe tawi kadi goɗɗum jolti ko jolti goɗɗum go ko ɗum woni ko wiyete jaggu jeygu masigaɓe ɓiɓɓe Foutankoɓe batti dahede mbaɗe laaɗe ɓe ganduɗa soɓe yettama ɗon ɓe nawete ko tubakoɓe jahata cooda ɗumen mbaɗa e laaɗe mumen nawa ɗum e leyɗele ɓurɗo woɗɗude ɓiɓɓe Foutankoɓe ne mbattoye heferɓe ne mbattoye maccuɓe ɓe mbi enen noon ina wayno ko tawɗen ɗo ko guppunɗen ko ina wayno ko tawduɗen ko ɓuuri kadi mus koye on saaha ɓe mbi ɓe noddodiri batu ɓe joɗitino tigui tigui ko hoore fonde koye hoore fonde ɓe gaari ɓe pottiti ɗon e ceerno oɗo mbi Alpha Amar Seydi oɗo woni mo ganduɗa kañ woni jaatigue mabɓe gonndunoɗo e mabɓe ko galle muɗum tigui ɓe jooɗi ɗum hawri koye ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeetati ɓe mbaɗi batu mabɓe ɗon gam heblanade tigui ɓe jewtide ɓe ndiɗodira hono ɓe mbaɗata hol peeje ƴetteteɗe ha Fouta wawa haɓe ha Fouta hono wiyeteno deeniyankoɓe mbawa haɓede safalɓe mbawa haɓede koye on saaha ɓe nanodiri ɗoɗo ɓe nanodiri e batu mabɓe no wawi wade foof goto men foof yo fuɗɗo hande sen ceertiɗo e hirjino e nder duɗal muɗum ɗo woni ɗo e nder mumen ɗo woni ɗo wuuro mumen ɗo woni ɗo e kala aroɓe ene jillo ɗumen e kamɓe kala ɗo ɓe mbawi yaade jillu yo taw hanti ko ɗiɗo konngu tan woni koɓe cattata ɓe nanni ɗumen e noppi yimɓeɓe ha ande hanti ndeɗo feere kono tew jan koye on saaha Cheikh Souleymane Ball wi e deeniyankoɓe ko kamɓe gaariɗen koɗɗen adade habde ƴeewen belma en mbaw dañde folde e on saaha ɓeɗo safalɓe kuccene saabu haare nde ko haare kare ɗiɗi kareel ɗiɗi e won haare nde ganduɗa ko tata ɓere nde en cuwa famde ne kono kode aroyore ummanede wonde ken haɓateɓe tigui beel maccu ngagon ƴiwa e Fouta koye on saaha o yeehi o ɓattoyi laamɗo deeniyankoɓe wiyeteɗo Souley Ndiaye Souley Ndiaye Boubou kay sira dewal laam dewal sawa laamu jam yero koli teŋela jam walla yero jam koli teŋela o tawoy oɗo woni waddude muɗum habde muɗum haare haqqilantagal ko ɓuuri raɓɓidde tan Allah wallimo to bangge gandal lasarade ngal o janggoynongal Fouta Toro e ngal janggoynongal rewa o husanima ngal no fewi hakkude muɗum e oɗo laamɗo deeniyankoɓe ha addanima o dañi folde on tawi konuji mbaɗani
hareji mawdi mbadani sagataabe worbe heewbe mayani hen to bangi kambe sernabe e to bangi kambe diini yankobe heddibe fof Allah walli mo tan to bangi gandal o rendini on to e diwri diwri ndi tayma ko e lana finni ni bono feewi haw jetti fitel makko be biya wonde o felli diwri ndi koy on saa fitelo wonde ni bo goddum dingo buuti bandu rewi hanti ha hakkille jibi walla tigi tigi e terde boni woni jomum hote e jomum woni kanko Soule Ndiaye o mayi e be lumtinoyi Soule Ndiaye tokoso e kambe deni yankobe ene hanti be gandi tigi Souleymane Ball ari ko ko hare haftade e ko haftoto ko ne kadi yonani tan wonde ko kaptotodo be bangi yidde libde lamugo kono be jida tigi tigi lamugo ibi be darna tak lamu ngul ngul lamu yete ko lamu diine islam e ina wayna non tutan ko be hewbe on sa tawi hanti dum bi yidde e ko serna be ngadi ko koy on sa cierno Souleymane Ball kanyum debbe ciertinde goto fof ruttima galle mudum ngam darnoyde e jokkoyde jangde mudum de janginanno dudal mudum cierno Souleymane Ball kanyum hebani wo darnuda dudal hay nokku goto woni tan hanti ko tirdino o arabe wuro o nodde hohobe wuro ngo o hollade holko woni miijo mum holko woni miijo amen minen holko foter wonde darnde men sabu ɗum ɗo no muusi yeeyen pittali men wooda hen wooda men maaɓe kono wuuro yoɓe mbawa wuurde gurdam belɗam sabu ɗum ɗo en mbawa hen rewde Allah en mbawa hen hebde ndimagu men en mbawa hay faggade ɗum noon addani on saaha won e futankoɓe ɓe ganduɗa hare nde ɓe cuusa ɗum no fewi ɓe jiiɗa hare nde batti kadi mallirde Cheikh Souleymane Ball ko gaddo fitinaji e wonti ɗum addi jibduji hakkude yimɓeɓe deniyankoɓe enene bangge kayne jiiɗum Cheikh Souleymane Ball ko etoto ko belma ɗum waasa won ɓe gone wadde kayne peeje mabɓe belma Cheikh Souleymane Ball en jibdu ndu waɗa hakkude mumen koye on saaha Cheikh Souleymane Ball e sehilaɓe muɗum ɓe nanodiriɓe woni almuɓɓe walla taalibaɓe walla sernaɓe hanti ɓe ganduɗa ko ɓeeno nanodirono to ɓen woodi hen ɓe ganduɗa ɓe mbaɗa jibbuɗe ɓeɓe jaaha e nder guure ɗe wiyama noon sapaɓe ɓe ɓe gowi kamɓe hormankoɓe soɓe ummima rewoɓe ɓurno wawde yiɗio jiforade wuuro wiyetego Rindiaw ngo Cheikh Souleymane Ball andi ɗum yeehi lukidima walla lossidima ha andi tigui tigui ko ɗum andi kadi saaji jeɓe garata ɗon tawoyde arde ɗon ɗo Rindiaw ɗo koye on saaha ummani ɗum ɓe hen mbi ko kanko e sehilaɓe makko ɓe foof ummino tan jeehi Rindiaw gam tombuyade sapal ɓe ina gara eɓe kaɓa e mumen won hen mbi ala ko kanko tan Cheikh Souleymane Ball yanoto Elimane Rindiaw kamɓe fof ndenduno feere nde yaade juuro yomboɓe ƴettide peeje hawride tigui tigui sapal ɓe gani hono wiyeteno sirmitade muudo horma ɓe jaludire e sapalɓe ɓe saabu ɓe jiiɗi ɓen kuudima law muudo horma nani rendine so rendinama kadi wona rendine tan waɗe basi waɗe bamdi walla rimde cowoji ala ko ɗon tigui waɗate sukaɓe rewɓe hay worɓe gadde mbiya yo une wonta cengle deɓe ndono rondade ɗum kadi ɓe paana rew koye on saaha Cheikh Souleymane Ball e wondiɓe mum jiiɗeɗo golle daari koɓe mbaɗata ko jaari hen sesa ha mbawi fewnitade mabɓiɓe jane mabɓe kaɓe mabɓe ha mbari mawɗo mabɓe ganduɗa ko ñonno mawɗo sete o e on noon woodi heblade ɓe mbiɗumen acca acca defte e ɗo ndewno ɗon jeehe kolle mawɗo mon nelnoɗo mon o ko heddi ko hen ko ɗum ɗo wonani cafato e nder leydi Fouta kono wona hebde muɗum wona hebde abbere gawri keɓata ɗo ko hoore fusde walla hunde ko tusako walla koyngal celagal koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Ball e wondiɓe muɗum gandi tigui tigui noon memi ko ganduɗa sa memi ɗum ɗoygol ala koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Ball e yimɓe muɗum gone heblade gam ƴewde woto ɓeeɗo jaade kadi garta janta e mabɓe saabu ɓe gandi e felliti oɗo haame mbaɗaɗo e mabɓe ɗum ɗo kiiɗo ngol muusu muusuwol e oɗo fitina boɓe mbaɗa sinno tar koɓe haɗanoɓe nawdi muude horma mabɓe ɓe kooti ɓe nawrani ɗum kamma semarano kono noon ala tawani ɓe tigui tigui ko fiyede e warede deɓe mbiya yoɓe jaaɓe kalto hen ɗum noon wadde hanti haalate ko ala e wonde won arɓe ina keebi habde men won arɓe ene keebi wiide ne kaɗa men wona ɗum joni kay ko arɓe habde men ko arɓe warde en saabu kaari warama kaari warama koye on saaha sapal ɓe fof mbaɗi moɓodiral ɓe mooɓi e sagataɓe mabɓe mooɓi wolde mawde moolanade nde ganduɗa ina ara
haba yede faade fuuto hareji di jamma nyaloma sa sa fof ma wodo dillere wadi Cheikh Souleymane Bale won dibe mudum wodo tamandira wodo kadi do wuro yana sabal be ngori non hakkune mabbe kono tan e der hade duubi jeedidi buri mawnu tigidi do wolde wannone ton to jinga diwan biyetedo wolde wala jingiral biyetena gal fori be mbi ko kolangal tigi wiyete non kolangal fori ko do safalbe be memondire wolde Souleymane Bale e won dibe mudum koy de do wolde Cheikh Souleymane Bale gorko pullo kewdo faayida juldo mawdo Afrique naaji kewdo faayida na feewi joodi wondude sehilaabe mudum o wi bandiraabe mbeda darna miijam miijo ngo darima selli mbeda faani ngo emma mbeda yewtida e modon yidde andinde mon won ko ganduda ko dum hande fuuto foti ummanade ngodo yeso fuuto foti daranade sabu mi andi geniyankoɓe mbawa hanti jogade laamu men mi andi kadi ɓeɗo safalɓe en mbawa dadde e bone mabɓe ko ma kaɓe ɗen wolde ndeɗo noon yaama mi heddo e ndeɗo wolde nde keeɓiɗen haɓede ɗum wanno koye 1975 toon to mbiɗen jiinga toon to wiyete jeeriyel tumbere toon to wiyete fori ko ɗo tigi e o joɗino haalde bandiraɓe makko o waɗi discours makko mo ganduɗa ko keeɓiɗo mawnude e nder tarik Afrique naaɓe Cheikh Souleymane Bale wi bandiraɓe futankoɓe ko muusi fayima e dow meɗen duuɓi kewɗi haɗede rewde Allah kono haɗede rimɗude toñoɓe men ɓe won hen ko bandiraɓe men enen jiidi koye leñol gotol koye laamu meɗen tan wonno kono laamu ngu wona laamu gandu ngu kollude yimɓe ne dewra Allah laamu ngu hiisi en kaɓama gam folde ngulɗon laamu iwa e jeese meɗen eɗen keeɓi haɓere noon haare nde ganduɗa ko haare koye safalɓe kaɓaten ɓeene en jiirani ɗumen islam hande ɓe jangguinani men islam ɓe janggini men tigui ko ndol ndolagu e warde en e toñje en e ƴettude ɓiɓɓe meɗen kadi jaaha mbaɗo e macco hande noon so tawi mi heddima bisimilla so tawi min mi wuurine jinmi kam ko yawti ko fayi arde ko mbaɗen ni fala budde ɗaɓɓen hoorejo hoorejo o wiyete ko almami ko on wonata keɓetoɗo laamade fuuta ardo ɗum tawi ɓe etinoma e batu mabɓe yewtude ha ɓe mbimo min jinno noon ko sen mbaɗi jihaade on gayni an gardoɗa min gardinma laamoɗa o wi ɗumen on tiftiri mata on jejjit ko ceerno men piiri haalanno en wonde min mi wona laamotoɗo ɓe hen noon mbi ko ɗon tigui tan ɗo ɓe joɗino ɗo ɓe kaali ɗo woni ɗo toɗɗi ceerno Abdoul Kadir Kane kono noon ko ɓuuri laabde kam o wi e discours makko so tawi oɗon cuuɓa almami cuuɓoɗe gando cuuɓoɗe koolaɗo cuuɓoɗe nunɗuɗo mo ganduɗa kadi sarɗiji fo no potta e makko so ɗon cuuɓo almami noon o wi wote cuuɓoɗe e almami mo ganduɗa wonata ko koye ndu suudu tan walla e nduga suudu kala ko wawi wonde e kinɗe meɗen tawi tan o wona maccuɗo kalfaɗo hayso maccuɗo tawi ko dimɗinaɗo omo wone ndimagu makko embo heewi gandal embo heewi nundal e so peeje ɗeɗe mbiɗen fof so kawre makko cuuɓoɗemo mbaɗo mbo almami fuuta son mbaɗimbo almami o wi on jii omo alɗa omo mooɓa jawɗele omo hebbina jawɗele kaɓe makko gande wona oɗo woni almami kanduɗo e moɗo o wi son mbaɗi almami on darni o wi gande koye ndentoɗe nayeɓe ɓe mbawa yaade konuyi ɓe woto hay goto war nayejo wote mbaɗe cuhlon coxsoñ koye ganduɗa kelli faka dadaki ina kaɓa e moɗon yahoɓe jihaadi walla goɗɗum cuhlel waretake e kala konu mbo mbawɗon yaade ndento e sukaɓe o wi rewɓe ko haala mum haalaka mi wiyani warde debbo kono mbimi tan ko hoynude debbo ni hayso yawti konu hayso koye nder galleji moɗon mbeɗa waggina on min Cheikh Souleymane Bale e rentade hoynude debbo ittude debbo hurum saabu debbo so hoyi to ɓerde mum huɓɓi barke jibintake e ɗinɗon galleji so barke jibinaka barkinoɓe mbawa ardade leydi ndi e bargue diine meɗen wadde ndentuɗe hoynude rewɓe o wi ndentuɗe laamu rono roni kala mo mbawɗon kadi lamminde foof woto ronnu ɓiyum cuuɓoɗe daayi man cuɓotoɗe o wi kadi wote mbaɗe hinde ɗum noon mataw eɗen gandi
batende en goppi ko wino ko sabu wonde yihinde torodo kayen tan gonanno lamato be der leydi fuuto Cheikh Souleymane Ball yewtere nde wadi nde mawni e der aduno sabu professeur Nawar Samb o haali hen o wi dum do o do futanke bado fayide bi kullo bado ni wala senegal naaje bado ni ina foti rokirede yeru ko wadi ko na foti janginede sabu o wadi dum ko koy hitande ujunere temede jeedide e chapande jeedide e joyi ko adi laamu France ko adi filnitere France de ganguda de wadi de e on saano woddondire o do saa sabu kambe France nabe be filnitere mabbe wadu no ko ujunere temede jeedide chapande jeete jeenay dum tay Cheikh Souleymane Ball waawi haalande yimbe holko rol democratie holko woni juɓɓudi laamu tawi ko laamu potal Cheikh Souleymane Ball de haali ɗum de e on saa laamu France ko dool doolaagu wonno koye ɗum woni Cheikh Souleymane Ball yehi Abdoul Gadir Kane lomtima kayne ari addi miijo wongo o wi Cheikh Souleymane Ball ko wino ko nanodiran ɗen ko o wi haa tengti e jeygu maccungaagu o wi horma en keli muudumu ɓen en jeeyi jeeniyankoɓe jeeyi en keddima ko enen laami kono noon toɓɓere tataɓere nde ha joni ne heddiɗo woni jeeygu maccu o wi kam jeeygu maccuɓe kankone o haɓete hen tan haade ɗum yim foof o waddi ɗum e gouverneur biyetenoɗo balanceo lettre uji makko ne jahana garta jamma e ñalawma kono balanceo mo ganduɗa oɗo wonno gouverneur saint louis on saaha jaɓani ɗum kono tan Cheikh Souleymane am Abdoul Gadir Kayne rewe makko wiimo ko mbimami koko ma wona ha woni ñande capantati lewru wiyetendu mars ujunere temedde jeeɗiɗe capanɗe jeetto e joyyi ɓe jooɗi ɓe ciifodiri wonde maccu ngaawu kam yeeyde ɗum e somade ɗum e nder leydi Fouta ɗo wawi ummede fo rewne e nder leydi Fouta fo mi jaɓata koye oɗo saaha gorko goɗɗo biyeteɗo hono gouverneur oɗo mission on ko tubako kono noon kayne adima haɓede yo maccu ngaagu imde hawa holli wonde se hono Abdoul Gadir Kane oɗo adima wadde ɗum e nder aduna o windi ɗum e deftere makko discours bi discours sur la traite noir o wanno ɗum haalde wonde ɗo ko Cheikh Souleymane fullo biyeteɗo Abdoul Gadir binoɗo ko min almami fulɓe min almami Abdoul Gadir laamɗo fulɓe ko min tigui haaɗi ɗum ɗo e nder jeeygu e nder leydam adade ɗe tubakoɓe Angleterre naɓe walla français en ummotono miijoɗi ɗo miijoɗi walla filmitere wannode IT en yimɓe ne kaɓe toon ɗum ɗon ko adi ɗum no fewi koye o saaha Fouta wontani tubakoɓe mette mawɗe koye on saaha gouverneur mbaɗon federɓe en o ɓuri le compte en guibert en guibéri mbiyeten Abel Sandé en ɗiɗo foof hakkude biyeteɗo gouverneur tan e biyeteɗo ko laamɗo canton ko ɓeɗo gonno e nder leydi ndi ina jirguina leydi ndi ina kolla mette mumen e miijade miijoji mawɗi bonɗi mettuɗi yo pawe e nder leydi Fouta toon sababu nde furantoɓe ko mettinɓe ɓerɗe mabɓe guila e Cheikh Souleymane Ball nde liɓi ɗum Abdoul Gadir ari ittu maccu ngaagu ndeke noon woɓɓe nani garoye waaɓe hen kadi no oɗo hono mbiyete lamtoro Sidiki Sall en Mamadou Yero Sall en wiyeteɓe Abdoul Gadir Abdoul Sidi Ba Ali Sidi Ba en e biyeteɗo Baydi Katche Pam en Abdoul Bocar Ali Dumi Sogele Dumi Ibrahim ɓeɗo kadi gaari ina jillina lamanteri Fouta tubakoɓeɓe ɓe mbi ɓeɗo kam holko waɗiɓe waade no ɓe mbayni Fouta mate kañum tan ɓuuri pulagu keddimu walla kañum ɓuuri Afrique keddiɗo duuɓi seeɗa so kaɓanoma kala gonnoɗo hoorete jaggonoma foolama tan ɗon haɗanno Fouta kala de mbiɗen nani ɓuuɓa woɓɓe kadi jibine gaddana men oɗo bone e oɗo musiba koye on saaha ɓeɗo ɓe mbiɗen ko gouverneur uji gonnoɗon e on ɗo saaha mbiɗen wiyeteɓe boyet e wiyeteɓe ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo naane o ɓuri le compte hakkude ɓeɗo kono noon biyeteɗo Abel Sandé obo Abel Sandé oɗo o ɓurno wonde ɓurɗo bonde mboɓe mbino oɗo tan wawi nawede Fouta fewdo Foutankoɓe jeƴƴina leydi Fouta ndi o addoya ko gouverneur on saaha wonno ko nokku meɗen gaɗo wiyete Thiwawon o nawa leydi Fouta o juɗɗina koɓe o jooɗi ko ɓoyani o heɓli haɓateɓe makko woni dadiɓe makko o dañi soldareɓe ha wonatede temedde nayyi solda ndeke noon o jaggui e nder ɓen tawi koɓe gayi gonnoyi tawi koɓe kalhaali walla jawdi guera haaji wonno ndeke tawi ko baroɗe o jaggoyno o jaggui hen hono mbiyeten soore o ne'i soore nde
o jangini ne no neɗɗo wartate, o jangini ne neɗɗo haɓirta e gañu mum. On wiyete Baydi Kacce Pam, o woni soore ndete noon ko ɓe cikkanno ko bone muɗum ɓe beydi. O ɓatti ɗum hoore mum jangina fetel wonde sehilaɓe muɗum hono lamtoro Siddiki Sall en filñitere waɗi. Ɓeɗo sagata worɓe mbi ko ɓe gofata ɓe ɓe ɗano, kono noon ɓe tinani ko kanko tigui heebi waroje oɗo mo ganduɗa ko kañum wonno yakar France. Nawanoɗo yo jooɗo e leydi Fouta Toro ndi beela ma ɓurnu Fouta Toro beel ma iltu Fuutankoɓe. E kono so ɓe ganduno ko ni ɗum wata, ɓe gaddata Abel Sambe Podor, ɓe ɓallino ɗum jiya, saabu ko ɗon gorko kettu keɗi itti fittano makko, ko ɗon jeeya ko wuuro wiyetengo Hayre, ko itti fittano makko, ko dokkana ɗen koko gasi. Kono so wona ɗum kadi ɓuuren yajinde, kono ma en gartoy e yewtude tarik Fouta ha mbawen holluɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa en keeɓi toon fama muyaji. Eɗen guetta eɗen du'ono waɓe hen Saydou Kane en, Allah yurma yaafo wittoji mabɓe. E Amadou Oumar Dia en ɗum toon to Mauritanie, Saydou ono Ndiaye Saydou Amadou en, ɓeɗo wonko balli en tigui tigui e wittoji ɗi, saabu Ndiaye Saydou Amadou yeehi ha e leydi jiiwe ndi, yeehi ha tuuɓ jeeriyel Tumbere, etima ɓedde ha anda maitre uji hakkude nokku e nokku ɗo Sokh Souleymane Ball leliɗo ser ɓurti Samba Dila jeegi. Wawma wiide ko ɗum maitre eji maaniji ɓurtuji hettiko bangue hirnage o, hettiko bangue funnage o. Wawma wiide ɗum ɗo ene jeeya jeeji walla juuti ene wawi wonde kilométre. Ɓeɗo worɓe ligguiɓe kadi ne mballa ene wittoji ɗi, eɗen duwanoɓe e korko oɗo. Yaa rukko en kadi tawtorede mo muuri tawen ɓeydi en ustaki. Bandiraɓe wonno e junggam ñaamo ko Mamma Gaye, goto e Gaye Gayɓe Dunguel, bo Gaye Dimbe Joro Samme Nayo Baru Sall. E ɗo wadde golle ɗe en mbawa wiide yen jawtuɗo taƴanaɓe en ko yiyama ara e gasde. Kono tan musidɓe hewɓe bindino en batakeji ɗum nojji en, kono tan ha lawol gongol mbawen wiide noon. Dendangal yimɓe tawtiranoɓe, eɗen mbaɗa ɗumen jurde wuuri Saydou Ba mo ganduɗa jeeyaɗo leydi Dangana soko laaɓa juuɗe kam hande oɗo saaha ɓe gadi goni toon to Dangana to walli jinna makko e jongo e jongo mum makko. Eɗen mbiyamo yo jurde wuuri. Dendangal heɗiyankoɓe heɗotonoɓe haalanam ari ha juulama, en calmodiri ɗo wonno julmo wuuri men. En mbawa kadi limde yimɓeɓe hay goto en limata. Dendangal heɗiyanke jeeɓawo meɗen jiɗɗo men gonɗo to diaspora to caggal leydi men e nder leydi Sénégal, Afrique e caggal Afrique, eɗen mbiya ɗum yo jurmo wuuri, Allah rokken tokkere saaha mo wuuri. Eɗen mbiyamo ha joni gonɗen koye yimɓe Islam ken jokkoɓe, saabu wonko sokkoto leydi Nigéria wanno, wonko Matina wanno e nder diwan wi Sallah rokki en wurde ma en kalu ko arwete ɗum ɗon. Ɗumɗon musidɗo mon gono sampade e fedde haalanam gaari hen ha ɗo. Yo Allah rokku men tawtorede kadi alet garo. Je vais vous donner un petit peu de temps.